Wondema innugol Joomiraawo e innugol Geno ko huunde wootere nden wona noddeede inɗeele ɗiɗi. Kono noon addi ɗum ɗon. Ko fii Jooni ɗum ɗon Mustapha, mi landi. Jooni Mustapha, an sa inni ɗo sa inni ɗo hannde Al Aziz, Al Jabbar, Al Rahman. Ina ko inɗe bus, kono ina hay gooto wona noddeede? Ko gooto wona noddeede ɗo. Awa ko ɗum kadi. Ɗen inɗe Allah ɗe nanta 99 fof ɗe mari no wowlirte e haala Pular. Voilà, sa inni Joomiraawo no mari harfeere ka haala Arabu, hara ko innde Allah, innde Allah, en fait. Ko Rabbi, Rabbuna. Way Rabbi, way no waawi wonde Rabbi, way, way. Rabbana ma Rabbi, ko ɗum woni Joomiraawo. Ko jeyɗo ma o. Voilà, donc, sa inni toowuɗo, sa inni yettaaɗo, mi anndaa, mi sikko Alhamidu woni yettaaɗo. Ainsi de suite. Ɗen inɗe ɗon fof ko inɗe Allah, en fait. C'est tout. Jooni noon innde nde a yiitata, innde nde a yiitata toon ko Geno on woni a yiitata toon, parce que Geno ko l'Éternel, mais l'Éternel on winndaaki toon. Parce que o Éternel on tawaaka e nder inɗe 99 ɗen. E, no wowlira ka Arab to, kono anndi Allah no inni ka Alqur'an to, ko kanko jeyi inɗe ɓurɗe labeɗe ɗen fof. Eyi. Et puis, karamokooɓe goo no watti nden innde Éternel, Ngeno, Ngenu, parce que nama Ngeno ko ngenu, en fait. Ko ɗum woni koko mulata. Koko mara fuɗɗoode, mara lannoode. Ko ɗum woni Exactement, ko ɗum Éternel, ko mara fuɗɗoode, mara hattoode. Wiɗa noon Lamine ɗum ɗon alaa ka innde ka 99 non? Non, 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 alaa toon, kono alaa toon, parce que anndi innde wonde toon ne ko ɗe yiiteteeɗe ka Alqur'aana ɗen. Kono nden innde ɗon nde yiitetaake ka Alqur'aana. Kono karamokooɓe jannguɓe goo wattiino nde e nder ɗen inɗe 99, kono hara alaa dalil immorde e aayeere Alqur'aana. Parce que innde luttuɗe ɗen fof no woodi aayeeje. Par exemple, ko yettotooɗo, ko vanzotooɗo, no woodi aayeere ka Alqur'aana nde waaɗa yi'ude har no winndi ɗon ko vanzotooɗo. Ko labaaɗo a yi'ay aayeere Alqur'aana. Kono alaa aayeere Alqur'aana innde ko Ngeno. Nden aayeere alaa. Kono karamokooɓe ɓen kañum, jooma gannde en wattiino nden innde e nder ton. Innde ɗon kadi ko innde makko. Way, anndi ɗum ɗon tun déjà no holli enen on, hiɗen tawa e, en tout cas, enen hiɗen tawa e peuple primordial on. Parce que sa ndaari, min hay ka Arab mi yi'aali taw e peuple haala ka tawata hiɓe jogani Allah innde hertiinde, taa ko nden ɗon tun. Sa ndaari wano on Geno ɗon, a waawataa innude goɗɗum goo Geno. Si innaama Geno ko kanko tun jogiti nden innde ɗon. Anndi ko inteɗo Égypte antique. Ko ɗum hiɗen doit janngude o affaire Égypte antique, parce que o kemir no sonji. Parce que min ma ayni Amon, Amon Égypte antique ko Allah en fait. Ko ɗum mi waɗi ɗo vidéo jami tampi. Ko ɓe inta an ko Allah firi en fait. Donc sa ƴetti Amon ko an on. Amon ko an o firi. Min acci hakke Lamin, min no njaarama taw suumaye ngo e newde e jam. Jam tun, jam tun. Ok, nde innde Allah ɗon Geno ko ɗum woni bisimilla. Innde mawnde. Barke no ri ko mawni. Fuɗɗorde. On faami? Ɗum ko ɗum firi nden innde ɗon. Ina min mi faayi. Bisimilla. Geno veut dire éternel, ko duumiiɗo. Ko ɗum ɗon firi, ko duumiiɗo on. En fait, o alaa ka o fuɗɗi, o alaa ka o hatti. No, no, ina duumiiɗo de. Éternel ko mo mulata, Geno ko ngenu, ko ko mulata, c'est tout. Ko ko mulata, mara lannata ko en fait, mara fin. Ngenu, kono no wolora noon kadi ko duumi en fait. Ko, no, ko duumi e haala Pular ko firi ko ñiiɓi nokku goo ko hasard hara no. Kono ena sens éternel on artirta sens éternel on. Duumagol nokkel ɗum e ko ɗumanni e wongol éternel ya no serti seeɗa. Ngeno ko ngenu on dal. Ɗum no resay yenɗuɗo tun haray. Anndi ko sa janngi ka e mythologie égyptienne ko ɗon ɓurta faamude ko honɗum woni geno sa. Parce que ɗon ɓe expliquante hay honno geno on tafira. A faami? Hono nden innde makko ɗon ardi. Ko ɗon ɓurta faamude. Voilà, ko sa honno anndirta immorde ka innde Allah, honno ardi haa innde geno. Parce que ɗum fof ko sifaaji makko. Immorde ko en fait ko kanko woni, kanko woni e waylaade, ƴettude nooneeji selon situation ji ɗin. Anndi e innde makko sakkitor nden ko Arrahman on, ko nde ɗo ɓuri mawnude, kono parce que ko nde ɗo woni sakkitumre makko nden. Mais attumre makko nden ko ɓenta kon, no wawi inde hay geno sa.